Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon roɓindu jandeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka talata hande ko wiide on tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñakama duwaw yoppo e Sénégal aduna foof ha oɗo mboros wawa hollude en caggal kono Amadou Moussa ndungu ngu wona ndungu ganda ko ndungu ɓumbu kono kadi wona ndungu ganda ma ndema ka addu ha heewa machallah bisimilla tigi no mbiɗani ko duwaw moƴƴo machallah jiɗɗa wiɗen ko Dakar toɓi hanki hande ɗum ɗon ni ne wayata kañum waɗi hande saabi ha hunde ɗiɓi lelde seeɗa kono yo pam tan Dakar toɓi donc aysata so Dakar toɓi tan firti ko Fouta toɓi ha heewi noon tigui Amadou sabu Dakar kam wattinto toɓɗe kono Fouta toɓi kono remoɓe non toon mission mo kalfino mami mo ha joni a suwata ummanade joni guesa ka en totti ɗum kisma kay woni kay kisma wayri remde kisma ko France tan wonno hankiri ar famata kisma wayri remde wawa jala o saaha kisma ma taw hen ƴewnam ɓe mbimi amɓe tan walla min hankiri mi daali mi ƴetta responsabilité am dal lawol alani laabi ɗi fof han kadi uddi ɗum noon a salminama no feewi Seydi Ndiaye ñaganama Allah moƴƴere sikki ala salminde bandiraɓe e subaka he yettudeɓe kadi jarnudeɓe no gowɗen wadde kala subaka so wiide ko caggal yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya rasulullah sallllahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba mbiyenɓe kadi kamɓe yeeɓiyankoɓe bisimilla mabɓe kono kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande ay satini jeeya ko ɓuuri tengtude ko cimtol gomo witengo IGE woni tan tambi kalko fate banggue hono yurnitade gueɗe gollorɗe laamu ngu saabi noon jayde ɗi kala e o subaka hande pini hen kono kadi won jayde wotere nde ganduɗa nde kañum rewi koye hoorejo Macky Sall e duwuji yettinoyno hanki toon to Tivaouane e toon to Thiénaba jayde Le Soleil udditadama ko noon tigui nden ɗon jayde woni nde kalnen nde joni ko mbitande ko hoorejo Macky Sall yeehi tigui yettinoyde duwuji ɓiɓe leydi ndi toon to Tivaouane e toon to Thiénaba toon to Tivaouane noon ne wayno de kanko hono Macky Sall holliti wonde de hono Serigne Pape Malick Sy ko ɗo e joomum ko ɓoyani ko ene wayno de timmini kala ko fate banggue hono nelal ngal adunno tigui e dow leydi ndi to Thiénaba noon hoorejo Macky Sall holliti wonde de ma jokku tigui hono wallodirde mabɓe to banggue golle puɗɗaɗi kanko hoorejo Macky Sall ni mawo kay diw hande ummat ɗo e Dakar fewde toon to Abidjan lamorgo dowle Côte d'Ivoire gam yettinoyde duwuji caggal nde ɓen ɗon mbasi hoorejo jagorɗi mumen biteɗo Amadou Gon Coulibaly wonno koye yontere e yewtude nde non tigui jayde quotidien le quotidien nden ɗon ari e ko yewti ko ɓuuri tengtude hande e jande leydi meɗen Sénégal ko publication woni rapport mo ganduɗa o kay ko duuɓi nayyi ɗi ganduɗa ɗi hono gomo IGE ine kay wonno tigui e miijade gam tigui wawde hotkirde golle ɗe hono hoorejo Macky Sall saabi noon jayde e bindol muɗum garwanigol holliti wonde de ko l'IGE yalti e quarantaine mbo wonno manam tan de koɓe joncino ko tolni e duuɓi nayyi ɓe jaltini gam haalde ɗi noon cimti duuɓi nayyi ɓe kolliti wonde noon ko yurnade kala ko fate banggue hono jogogal woni gollorɗe laamu ngu ha tengti e parc automobile mo ganduɗa kay ko laamu ngu jeeyi ɗum ɓe kolliti wonde noon ene wayno de ɓe jillima kadi e dumbirɗi hani e ko yewti ko e bourse du supérieur manam tan coprede ganduɗa ɗe kay koto banggue gollorɗe laamu ngu e ko towi hollitam noon wonde ko ɗin cimtide ina wayno jopima dendagal gollorɗe laamu leydi meɗen Sénégal ko jayde las dawre ko hen tigui arti ne wayno de ko caggal nde ɓe bindi duuɓi nayyi ko fate banggue on ɗon rapport ɗin ɗon cimti to banggue ha joni ɓe dokki ɗum hono hoorejo Macky Sall gam noon hollirde wonde gouvernement muɗum de e laamu ngu kala e won ko ngakki hen no fewi IGE noon no jayde nde wi ne wayno de o saaha hande weññi kala ko fate banggue gueɗe niɓɓinnoɗe e to banggue administration leydi men Sénégal goɗɗum ko tawete e nder ndeɗo jayde ne wayno de ko alhaali woni leeli ɗi ganduɗa ɗi kay gaddi ɗo gulali no fewi hollitama de wonde ko maître Abdoulaye Wade de o saaha hande porti plainte mo ganduɗa ko Abdou Karim Sall jagorɗo tambiɗo taaridi leydi Sénégal Vox Populi ko wi nden ɗon arti koye e rapport mo ganduɗa o ko yitan ujunaji ɗi sappo e jeetati e sappo e jeenayyi to yiti banggue ha joni IGE ndewi tan noon ha hande ko scandale mo ganduɗa o kay ina kay ha joni yiya e ko yetti e otoji woni werlaji laamu ngu caggal noon nde ɓe jinno ha joni hutorade yitan ujunaji ɗi sappo e jeetati tawi noon jopano ko otoji capanɗe jeetati kono tan nde ɓe battindi ha joni wadde commandé manam sodde koko tolni e temedde jeetati pawɗi capanɗe jeetteɗiɗi oto tawi noon koko yewti ko e ko yewti on fanno ɓe kolliti wonde noon won otoji ganduɗa ɗi kutorama e dow hono gollorɗe laamu ngu kono kadi won otoji ganduɗa ɗi koko luuɓira sehilaɓe ɓiɓɓe hani e suddiɓe jayde ne yanno hen e ngol ɗon
ɗon cimtol ngol ganduɗa ko 2018 2019 jayde libération nden ɗon jayde ne wayno waɗi tigui ko rapport on ɗon mo ganduɗa o ko complet woni tan cimtol ngol 2016 17 18 ha 19 tawi koto banggue gomo witego ISE woni tan toppitiɓe kala ko fate banggue hono rewidade golle laamu ngu e ko yetti koppareje muɗum ɓe kolliti wonde de oɗo saaha hande hunde nde kala koko tulmi kono kadi ina niɓɓiɗi no fewi ɓe kolliti wonde de ɓe gadi arsude koye hono ARTP ɓe ganduɗa kañum dokkiɗo ko yewti ko e koppareje tolnide e milliard uji jeetati e koppareje CFA tawi noon ko oɗo opérateur auto hono ha joni mbiyen téléphonique biteɗo Expresso ɗum woni koɓe dokkuno ɓe kolliti wonde noon ko niɓɓere mawde woni hen kono kadi ɓe garti e an sara ɗum ɗon kadi koppareje ɗen ɗon ene ɗo lima hani e feera wondude e chargé ko ganduɗa ko woni e on ɗon fannu ɓe garti kadi e gollorɗe kewɗe ganduɗa ɗi ha joni golle mumen ina niɓɓiɗi ha tengti e koppareje ɗe gonno e gollorade ɗum ɗon woni ko jandi libération e o subaka hande arti e ko ɓuuri yaaji ko yetti on ɗon rapport 2016 ha 2019 ko l'observateur dawri hande jayde groupe Futurs Médias koye on fannu yabbi ndewi tan koko yewti ko ha hande e rapport hono inspection générale de l'état woni ISE ɓe kolliti wonde de ko épidémie mo ganduɗa o kay ko pawgal ha joni gaddugal caɗele e ko yewti ko e laamu leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de ko yewti ha joni e on ɗon rapport caggal nde weeɗa hoorejo Macky Sall ko bettere mawde kono kadi ɓe garti e ko yewti ko ha hande e ngol ɗon cimtol jibgol mo ganduɗa ko Marito Niane kono kadi e Jacques Habib Sy wondude mo ganduɗa ɓe ko yimɓe hewɓe ganduɗa hande ina kay joopa e on fannu ina hen maire Talla Sylla toon to Thiès kono kadi ɓe ganduɗa ɓe ko ARTP naɓe caggal nde ɓe dokki Expresso ko tolni e milliard uji jeetati e koppareje CFA jeyde stade uddotodama ko noon tigui nden ɗon jayde no wayno waɗi natal ko Sergio Ramos Karim Benzema e wondiɓe muɗum yidde wi tan ko lawol ha joni lawol lamɗo tigui inan ɓeydiya fittanede ɓeɓe ganduɗa ko Real de Madrid gam ƴettude on ɗon titre ko caggal hanki nde ɓe pooli hono kipe mo ganduɗa o kay ko Grenade so tawi en jumani ne wayno tan logui ɗiɗi e loggol gotol yidde wi tan noon kamɓe Real Madrid de ko victoire goto manam polgu goto ɓe keddora ñande alkamis nde soɓe pooli ɓe ƴetta on ɗon championnat mbo Liga espagnol goɗɗum ko tawete hen ina waynodi ko mo ganduɗa ko biyeteɗo Idrissa Gana Gueye jayndeni sifo woni gueɗe nayyi ɗe ganduɗa ɗe kay o waɗi ɗum walla mbiyen gueɗe tati o waɗi ha joni hono test gadiɗo o ari hoore kono kadi e marché gadiɗo kono kadi e bi gadiɗo e ko yetti ko e gartal mabɓe to banggue ha joni on ɗon test ko yetti ko tigui e marché amical mo pettuno kamɓe e Le Havre Idrissa Gana Gueye noon ne wayno de marqué ko yetti ko ha joni e kewedi walla mbiyen e taridi ko yetti on ɗon match Paris Saint-Germain e ko yetti e Le Havre woni ko jande tigui arti oɗo saaha hande goɗɗum ko tawate hen ko konngudi Bouna Sarr mo ganduɗa kay arti e ko ɓuuri yaaji so wiide wonde Sénégal France Guinée Bouna Sarr de hollitti wonde ma on jihen bettere mawde manam holto foti subade e ɗe leyɗele tati limtade e oɗo saaha ne wani ko ɗum ɗo wonno ko uddi e roɓiɗo men jayde je o subaka Aissata noon tigui Amadou uddi tan ko banggal gongal woni banggal gueɗe rendo Amadou hande noon gueɗe rendo kadi arti tan koye bonili ganduɗa ine ƴewtidani ɓuura hewde e nder leydi ndi caggal nde ñanden tan omo ganduɗa kanko woni assassin wari oɗo ɓiɗɗo gorko ɗo e HLM ko way noon ne kewi to ganduɗa kañum woni diwan mo o Touba oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa kañum ne wiyete walla tota ko inde ne wiye Dawul Hare kankone tan wari walla mbiyen yooɓi fittandu oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Baysal Mboup ne wonno dognowo charrette Amadou ton to ganduɗa woni to diwan mo Touba to wargo ngo noon nani ɓuura jokkude e leydi ndi ko jikkuji ɗi sensi Amadou walla holko saabi ɗum woni ko ganduɗa ni hawni ni hulɓini saabu hay goto ɗo joni wonani kisal Amadou mi yinno pirana kam tan Dawul Hare e ɗemgal Pulaar Dawul Hare de min kam so tawi ko min mbiyanmi homo dogani bone justement donc mo dogani bone déjà waɗi bone donc ko neɗɗo mo ganduɗa hokki hoore muɗum nde ɗo inde firtima taw ko neɗɗo gandaɗo to banggue kareli walla gandaɗo to banggue mo ruttata bone mo ruttata kareli e ko way noon ko kañum tigui waɗi e ngal ɗo gueɗal countril ngal so habde neɗɗo ha yuɗum laaɓi ha seere fittandu waddi inde makko notimomo kadi ɓerde makko tawtimo e wonande fittandu makko ndu jogui to banggue hono nde ɗo inde ganduɗa nde ko neɗɗo mo jogani bone donc noon yo Allah dandune bone ko yidde wi tan Aissata eɗen gandi hono
kono ɗum ɗo wayrin ɗon nede en kaaliɗo ñanden sababu onon wonno ko confinement o corona o hankkadine activité ji mabɓe manam ala ɗo e ko way noon gueɗe mbaɗi noon donc noon hande o jomumen kadi garti e habitude uji munen manam eno mbaɗatno hanki hecci hanki ɗum ɗon noon ko ɗum caɗele mawɗe te eɗen mbiyatno ɗo oɗo rafi coronavirus so tawi jangguinani yimɓe haydara mbiɗa sikki ala ko jangguinta yimɓeɓe hankkadine saabu en jii lebbi nayyi hande hunde ne saɓori seeɗa to banggue accident ji to banggue needi yimɓe ene saɓori seeɗa to banggue aussi wargoji ɗi e guykaji ɗi haysono tawi fuɗɗi ɓamtude e oɗo saaha donc firti hande o ko hunde ne foti yurnitede no fewi to banggue needi yimɓeɓe to banggue gonka munen ha mbawa etade wurdude e bandu men saabu kala e saaha kareli kala e saaha ko wargoji kala e saaha ko keftugol kala e saaha ko piile e guykaji ɗum ɗon mbiɗa sikki ene foti ummade e hakkillaji ɓe e hakkillaji yimɓeɓe ha tengti kadi wuuro ngo ganduɗa ngo ko wuuro intertongo diine wuuro ngo ganduɗa ngo hande ko seere mawɓe gon toon ina mbajo jamma e ñalawma heddi noon mataw ko wajete ko yimɓe goni ko nanta walla so nani keddota koye koye munen kono en tout cas to yimɓe goni ɗo hande ko goni koye saaha kulɓiniɗo e saaha kamniɗo noon tigui Amadou ko wajongo e hoore mum Amadou woni ko nafani joni saabu yimɓeɓe jarata ko haqqillaji koye mumen jarata koye décision ji koye mumen hande ko ɗum ɗon ɓuuri beydude hande ɗeɗo caɗele ha neɗɗo te Amadou wonko ganda ina danda neɗɗo ay hulde reedu ina danda neɗɗo kono hollude jambaragal mo ganduɗa ko wawi waddema ko an ɓerdema hattanani wadde ɗum ko an rentoto woni yimɓe ganda ko an rentoto saabu joguiɓe hande indeli baɗino assassin woni barowo yimɓe joguiɗo baɗono inde biyeteɗo dawol haare mo dogani bone Amadou ɓeɗon ko an dogata bone an mo ganduɗa ko an woni liggey ma an woni lawol ma ko an rentoto saabu hande rentade ha danda wona hulde reedu kono ko dandude fittandu muɗum e miijade kono noon saaha foof Amadou ina wiya ƴiijam cukalel koko wulata hewani rentade kono ko ɓurde artirde hakkille tan no fewi e andude yete neɗɗo fof ina jogui avenir muɗum e yesso muɗum ɓuura rentade saabu sa dandi a dandani hoorema a dandani jinnaɓe ma a dandani ɓesgu ma Amadou yo yimɓeɓe ndento yo ndento ganda ɓe dañdata affaire ɓe ganda ɓe kaldata ɓe so coow yiiɗi hewde mo ganda dogani bone an e hoorema dog bone so tawi bone doganima dog ɗum en tout cas ko ɗum foti wiyede kono Aissata ko ɓuuri hen ko hawnade seeɗa eɗen gandi aduna ndene aduna joni wona gotum en nani ɗo hen wiyeteɓe jamɗe mbawa en kono ɗum ene joguino dalilu so neɗɗo yi ha wiyama kaari jofnama jamɗe mbawa ko won dalilu gonɗo ɗon on saaha ko saaha ko yewti koye kareli tubakiri yiiɗi ittuɗo hen ko yewti koye jimadi ɗum ne joguino dalilu labɗo ten mo jomumen jogui ha guinniri koye munen ɗen ɗon inɗe walla hono ruttata bonen walla yarata caggal en eko way noon kono noon hande jamanu mo gonɗen o jamanu mo ganduɗa won ko foti wonde hajuji yimɓe ko wona innitorade inde ɗe ganduɗa ɗe komo dogani bone walla mo yarata caggal eko way noon foof ko wonde suka mo ganduɗa o ina holla dolnigo ina doolam doolo e nder leegal walla e nder wuuro ha sukaɓe jogo kulol fewde maɗa walla ha jomum jogo pouvoir mo ganduɗa o hande manam ina wawa rentede ɗum ɗon fof hande wonko jaari ɗum wonko ɓuuri ɗum hande ko liggey to banggue haqqilantago ko jangde to banggue haqqilantago gam yimɓe jalta e caɗele kewɗe kono wona ina wayno intrade ɗeɗo inde ganduɗa ɗe ko inde countryde ACCN e ganduɗa kay woni ha joni dawol haare woni mo dogani bone e mbiɗa sikki yimɓe ne poti ummade e ngal ɗo tabara Aissata ɗon tigui Amadou yimɓe ne poti ummade hen tigui ko ɗo min kaɗatay roɓindu jayndeli moɗon ko tottude won adi tan janggo sow Allah jaaɓi no subaka fo ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussane hande heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat Allah jarama on jarama e kettogol e jebgol télé moɗon Pindi TV